Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz en, moodi on njaaraama, albarka boy. Yo Allah lanɗo yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Amiina. Yo Allah waɗu ka mandake mo ñande woni on waawana hoore mooɗon. Amiina, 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 inchallah. Ana, jooni aray ɗon seenaade ka geege si lande ɗen ɗumanne seeɗa. Ni miɗo kira aray geege jooni, mi ara jooni fii lande ɗen, inchallah. Awa, si Allah jaɓi, aray ɗo men habbi, inchallah rahman. Assalamu aleykum. Ok, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, musidɓe julɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray, no nanirɗon non, en faami en fof meɗen, haray Ustaz Abdallah, ɓe seenaade juulugol geege ɗen. Ɓe maaki en happo ɓe 15 minutes, inchallah, haray ɓe artoyay jooni, si ɓaawo ɓe juulde haray geege ɗen, haray noon ɗen duwa habbaade ɓe, ɓay ɗon anndi haray ko fii suumayee on. Haray lanndoɗen ko maapini en kon e ko jiiɓi en kon, jilɓi en kon toon seeɗa, e ko en faamaali kon kadi seeɗa, ɓay ɗon anndi haray fii suumayee on no ɗumanni seeɗa. Haray en toraama habbagol ɓe haa ɓe sento jooni, haray ɓe jaabanoo en lannde ɗen, inchallah. Haray ɗo e ɗum ɗon, haray ɗo men anndintina ɗo toujours, wona mi anndintiri non no fuɗɗiranoo non. Haray bayaana on hannde ko woni dernier, ɗo haa suumayee on maaya, inchallah rahman, haray bayaana e fuɗɗitoyte le 15 juillet, le 15 juillet, inchallah, 15 of July, 15 juillet, haray fuɗɗitoyte ɗen bayaana on, inchallah. No mi anndintiniri non naane, haray ka suuma en wata waɗde bayaana ɓay, haray on suti ko jemma, haray ko fewndo huntagol e naafugol, haray ɗon no mettani en fii seeɗa. Kañum ma e darsuuji ɗin kadi fof ka radio ga kadi, haray ɗin ɗon kadi ɗi daroto taho haa suumayee on feƴƴa. Inchallahu, haray à partir de 15 juillet, haray en fuɗɗitoto e bayaanaaji ɗin e darsuuji men ɗin fof kadi, inchallah. Haray no men anndintinirta noon kadi ka laawol kisal fii sonnaaɓe hisuɓe, ka groupe sonnaaɓe ɓen kadi, haray ɗon kadi darsuuji ɗin tenen, talaata, alarba e alkamisa, haray ɗin ɗon kadi daroto, inchallah. Ko woni tun, haray ko fiinugol ngol woni daraade, kono hara darsuuji ɗin no continue, waɗaama programme no rewtore fii binndi fuɗɗaaɗi ɗin ila fuɗɗuɗen, ɓay no woodi woɓɓe retarduɓe seeɗa sakkitiiɓe naatude, hara ɓe hewtitaaki ɓe taho seeɗa, ma hara ɓe hewtitiiɓe, kono hara ɓaawooji ɗin ɓe janngaano ɗin, haray men programme ɗon, inchallah rahman, haray tenen e talaata, haray en rewtoto ka groupe nder ton, ila bimbi haa telen kiikiiɗe, haray no woodi woɓɓe suɓaaɓe ton, haray ko dartana yimɓe ɓen, haray tajwiidi, kañum manna e qaydatu nuraniya on, ko ɗum woni e hurufaaje ɗen, alphabet arabu on, haray tenen e talaata, ko ɗin ɗon ɗiɗi wona darteede ka nder groupe ton, inchallah rahman. Haray e alarbaaje ɗen, haray ko tafsir Qur'aana on firo ngon, inchallah, wona darteede kadi nder ton. Waawɓe ɓen wallitooɓe waawataa ɓen, fii no yimɓe ɓen hewtitora e feƴƴinooɓe ɓen ɗo e suumayee kadi maayde, hara en waawii ɗi maîtrise ɗi heɓen no feƴƴiren e darsuuji ɗin, inchallah. Haray alkamisa on, haray ko defte cewɗe wonaaɗe janngeede ɗen ton, ko ɗum woni 40 hadis on, 40 hadis, Arbaina Nawawi on, kañum man e Husnul Muslim on, e deftere tawhiidi goo kadi hino janngeede ton. Haray e ɗen ɗon kadi, e alkamisa on, haray ko ɗen ɗon kadi rewtetee e ñallal ngal fof, inchallah. Haray e juma on, ko programme men on continue no woowirnoo non, haray ko ɗum woni e qissaaji ɗin, e bayaanaaji ɗin, e jumaaje ɗen ɗon, hay fii ka suumayee, haray en continue en ɗon, ɓay nafoore no heɓaade e mum muraadu moƴƴuru, haray no janngeede ɗon kadi, parce que a faamay piiji buy ɗon kadi ko wallitoo ma qissaaji ɗin no wallitoo muraadu moƴƴuru, haray aseweeje ɗen kadi question e réponse on continue, inchallah rahman. Fii honɗum haray koye suumayee wonɗon, haray buy no hatonjini e question e réponse ji, haray buy no hatonjini e piiji goo ton, hara no jiiɓitiiɓe, hara hiɓe faalaa mo ɓe lanndoo ɗi. Haray ɗon kadi e woɓɓe no woni disponible ton, haray jaabagol lannde ko lanndaa kon e jumaaje ɗe, e aseweeje ɗen, inchallah. Haray ko programme Fuuta Jaloo on tun woni darnete taw haa suumayee on maaya, haray Fuuta Jaloo on on ɗon, inchallah rahman, hara en waɗay ɓe heɓaano feere rewtagol tenen, talaata, alarba e alkamisa ɓen, wona wallayɓe ɓen, hara ɓe heɓaali on tan ɗon. Haray kamɓe ɓe naatay e dimanche on, ɓe rewto ɗon darsuuji wooduɗi ɗin ton fof, ka Qur'aana, tajwiidi on, tafsiru on, kañum ma e defte cewɗe ɗen, haray ɗen ɗon fof no yaana e dimanche on, yo yimɓe ɓen naatu rewto ɗum ɗon, e naata e ɓe salmina du'ondiranen kadi. Inchallahu, haray ɗum ɗon ko e dimanche ɗen, ɗum ɗon haray continue, haray ko ɗum ɗon woni ka programme Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisuɓe. Naam, no anndirɗon non, haray kadi en yewtuno ka programme Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisuɓe. Haray fii mooɓindirgol berwo ko Allah taaqinani kala meɗen, hawtindirgol huntina ɓe Gine ɓe ka men ɓen. E inchallahu, haray yimɓe ɓen nootike muraadu moƴƴuru, haray no nooteede kadi. Haray kala faalaɗo participude ɗum ɗon kadi, haray ɗo men habbi mo, inchallah rahman. Haray ɗon wawi noddude ka téléphone, foye mum joni no jogui téléphone an on, haray ɗon wawi noddude, so tawi woni berɓe jogaki ɓe numéro an on, haray no wawi noddude lan e 0044 79 83 28 17 16, 0044 79 83 28 17 16. Haray numéro on ko 0044 79 83 28 17 16. Haray ko numéro an on non, kon ɗon mari imo e Viber. Haray, inchallah, so noddi lan, on hendaki lan, accanay lan message, haray no mi hettori wo, haray mi noddito en, inchallah. Haray si ɗon kadi si suumay on maayi, hara programme ji ɗin kadi fuɗɗiteno wowirɗen non, inchallah rahman. Kono amma bayana on, ɗon haray hande kadi en fuɗɗitike wo le 15 juillet 2016, 15 of July 2016, haray fuɗɗitoto ɗen e bayana on, inchallah. So tawi ko ɗum jooma nde ñande jaɓi, so jaɓi, haray ko nde ñande woni ko fuɗɗitoto ɗen, inchallah. Joni haray ɗen habbi oustaz en dans 15 minutes, inchallah, haray ɓe arti, ɓe waɗana en jaabe, ɓe jaabano en lande men ɗen, inchallah. Haray lan activité ɗo kene lande ɗen, hara faalaɗo landade wo waɗa ɗo yo ɓe artude, si ɓe arti, inchallah, ndaren no ɓe jaaborano en, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Joni ɗo mi udditan ɓe ɗo, mi lando ɗo woɓɓe ko nelno lan ɗo, ɓe inni wo kamɓe ɓe wondi e moodi maɓɓe, wo moodi maɓɓe non e hoorata, o inni o hoorata, si suuma e maayi kadi o inni o ñawlaaki hay gooto. Wo jooni non, si o defi moodi makko ƴetta e ñaama, jooni ko honno kanko o gerdata? Mi faamaari. Wo himo wondi e moodi makko. O moodi makko jaɓata hoorde, o inna ñalle ɗen no juuti, o gollay. Wo si suuma e maayi noon kadi, o so inni moodi makko yoɓuto, o inna moodi makko inna ñawlaaki hay e gooto. Ɓe nda son faami. Mi faami. Wo jooni noon, si mo waawi defande on no ɓay so o defi, o ƴetta, o ñaama, ko honɗum o gerat to, ko honɗum o duwa waɗude? Ko honno ko moodi makko woni e libre de dépense on? Na? Moodi makko woni e libre de dépense on? O, lan, o laal ɗum ɗon de, ko noy tun o addiri nelal ngal? Non, ɗon haray tigi tigi on ko o yewti oya, fii no oya hoorira. O yewta mo baraaji ko woni e muɗum kon. O ɗum woni bakkaatu ko woni e muɗum kon. Kono fii ko woni e ñaamde ɗon kon, ɗum ɗon bonnanta mo hay e huunde kanko sonnaajo on. Surtout kay so tawi hara ko moodi makko woni e libre de dépense on. Imo waawi defude o jonna moodi makko hara ko suuma e hara kanko emo hoori moodi makko hooraani, hara omo anndi o yoɓitoyta kadi. Ko ñalorma o innata yo defan mo? Eyi, par ce que o hoorata, anndi noon ko si o hooraali na be o ñaama, anndi be oya defana mo ko ñaama. Ii, jaka noon ko wiɗon kon. Yette baaji. O ko yette baaji honno? Wo o hoorata woni si o jaɓata kadi o inna o ñawlaaki hay e gooto. Ɗum noon anndi ko be haray o defana mo ko o ñaama ɓay o golloyay. O taw defan mo fes. Naam. Taw jaɓu ƴettugol ñaamete jonna mo ko e ko julɗo o nawna hay huunde jogaaki nganto. O defana mo ɗon o ɗumana mo. Taw wallito Allah ko inni, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Wallindire e hoore dewal Allah e kulol Allah. "Wala ta'awanu alal ismi wal udwan." Wata wallindire e hoore ko addata bakkaatu e jaggitugol. Wata waɗu ɗum no few hannde kadi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq." Haananaaka goɗɗo ɗofto ko tagaa ko e hoore yeddugol taguɗo on. Haray wata o jaɓu ɗum no few. Haray yo yewtu moodi makko, haray maa ɗum jama o faabooɓe fewndo ɗon. Kono no wata sellugol. Ah, naam. Haray o nani ɓay mo nder ka. Naam. Ok, jooni mi udditan hikki ɓen ɗo. Naam, assalamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkitori ko 7706. 7706. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usay no jenti on ɗon? Naam, wano ko nanen, ko mi wonno jentade, mi faamaali wano ko ɓe wiino ɗo wonno, si on tigi wonno hara no fiili, hara laaɓi avant subaka, ma on tigi no wondi e janaba, ɓe inni wonde ma wonno, hara on tigi laaɓi avant subaka on, kono mo lootaade o hara subaka on naati, ɗon haray ko mo continue suumaye, haray ɗon no wano se hara mo anniyaaki mo duwa yoɓitude ngal ñallal ɗon ka haray ko honno ɓay avant ɗum noon ɓenno so tawi on tigi anniyaaki jemma, wano ɓe addi exemple wano so on tigi waalike law dimanche on hara anndaali so tawi rewndu ndun iyaama maa si iyaaka, weeti bimbi wano 8 heures, yimɓe ɓen inni mo ko suumaye, wano mo hoori haray ngal ñallal ɗon, mo duwa yoɓutude ngal ɓay haray mo anniyaaki no e dimanche on kiikiiɗe. Haray o ka ɗo kadi wano so tawi hara on tigi laaɓaali ma hara on tigi laaɓi avant subaka on kono mo immo, hara subaka on heewi mo looto ɗon, mo juula ɗon kadi haray ko gootum ka haray na mi faamaali ɗum. Tawi jooni on tigi o laaɓi ado subaka on, ado subaka on juuleede, woni ko o laaɓi. Ko haɗaynoo mo hoorugol kon haray fof iwii hannde kadi. Jooni haray himo waawi hoorugol. Mais jooni non o lootaaki, lutti lootagol ngol tun. Ɗo yo innu o lootike haray hannde kadi, hara subaka on non feeri hannde kadi. Ɗon haray hannde kadi o hooray ñallal ngal, o yoɓitoytaa ngal hannde kadi. O yoɓitoytaa ñallal ngal. Fii on tigi no waawa wonde jooni hara retardu immagol ngol. Kono no wondi e anniye on hooray. Sonnaajo on haray himo anndi ko honde tuma o gaynata ella makko on, ko honde tuma o laaɓata. Himo anndi jooni so nde o waqtu ɗo no hewta, haray tigi tigi on o laaɓi. Jooni non o laaɓi haa o gayni, o fiɓi anniye on o hooray, kono non o lootaaki taho. Haa fajiri on non feeri. O hooray ka o hoorata, wi'uɗen non o hooray, tawa kadi o yoɓitoyta kadi ñallal ngal. Naam. Haa ko ɗon si faamike ɗon. Naam, faamike, tawi ko ɗum ɗon wonno mi faamaali. Awa gasi, si tawi kadi hara ko heɓuɗo maniyu, heɓuɗo lonngal kadi, goɗɗo yiida e moodi mum, on non no fiɓuno anniye on ila ka fuɗɗoode lewru, o hooray lewru ndun fop. Kanko e moodi makko non ɓe yiida e nder jemma on. Ɓe weetora non hannde kadi. Haa subaka on feera few, si ɓe finoya. Ɓen non gasi ɓe fini ko waɗɗiiɓe ko yahugol tun looto lonngal ngal hannde kadi. Haray ɓe continue e korka maɓɓe ngal, haray no selli, hay huunde fawaaki ɓe. Naam, jazakallahu. Wallahu a'lam. Awa, ɗum en udditande hikki ɓen ɗo, inchallah. Naam, ɓe naatirɓe ɗo email ko Hajja Fatima. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Na laaton? Jam tan, alhamdulillah. Ustaz no jenti on ɗo. Ustaz, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na laaton ɓeynguure nde? Alhamdulillah, yedde Ala, onon ton goy? Alhamdulillah. Naam. Ustaz, min lanndal an ngal. Si tawi jooni hara sonnaajo hiɗa fiɓi wonde ma waɗay qiyamul layli on. Jooni noon, si ɗen ɗon ñalaaɗe hewtoyi, hawrondira hara noon hiɗa fiɓi. Jooni haray ko honno gerdata? Hawrondira? Hara a fuɗɗike fiilagol, haray ko honno gerdata? Hara ko 10 sakkitore ɗen? Hee, a immoto jemma waɗa azkar ka, haray ko honno gerdata ka, haray ko ya waalo, kono hara ɗa fiɓuno, si hawrondiraano a waɗay qiyamul layli on, kono hawrondira jour je heɓo e nder muɗum, hara na hayde fow, kono fiiloɗa e nder muɗum ma hara jour je sappooje ɗen goɗɗe e majje. Ɗon haray continue woodi piiji nan ko watta gogo, immagol wurnta jemma, o jantagol innde Allah, e insinagol e juulugol e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Mo waawi waɗde ɗe dewe ɗo fow. Ɗiɗaɓum ɗum kadi, mo waawi janngol Qur'aana on, hara o memata mo kadi. Si tawi himo hunji goɗɗum, ma ƴettugol ni ka tablette, ma ka téléphone ji, mo waawi janngude ɗum ɗo. Hara na memugol ngol kadi. Janto innde Allah, astaghfirullah, subhanallah, kala ko jantorte kon fof hino sellana mo. Mo waawi waɗde e juulugol e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗo fof Allah windanay mo kadi baraaji ɗin kadi, ɓeeru baraaji anniye ko anniyinoo kon. Ɓay si ellaaji ɗin araano e makko, o wurnitayno. Haray golle ɗen fof ko ƴettirte ko sabu anniye on. Haray mo mari njoddi, wa si tawi hara o naafuno. Wallahu a'lam. On jaaraama. Yo Allah winndu baraaji. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, na laaton ɓeynguure nden, no e jam? Alhamdulillah, yedde Allah, onon ton go? Alhamdulillah, fof no e jam. On jaaraama yewtereeji ɗin, Allah waɗu baraaji. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ok, honno question an on haray ko fii affaire o dewgal jommbinirgol. Ɓaa wano anndi wano culture ji ɗin e Islam o haray no luutondiri seeɗa. So mbuyɗen e jaɓataa jommbugol ka suumayee, ko lanndagol so tawi jommbindirgol e jombugol e nder suumayee so tawi no duwa no dagi. E ɗimmon ɗum kadi so tawi ɗiya lebbi heddiiɗi, so tawi ɗen dewgal no hume e ɗin lebbi ɗon nen kadi. Maa si no woodi lewru ndu dewgal humetaake, hara jombere waɗataake. Naam. Hey, mi anndaa si question an on faamike. Mi faamike. Mi faamike. Aray, bismillah, wallahu aalam. Haray ko yeru diina l'islam, yeru ko on tigi humpitii kon. Haray hino sella ka dewgal hume e nder lewru suumayee. Ɗiɗaɓun ɗum kadi yeru ko on tigi humpitii kon, mi yaari lewru tawata jombataake e muuɗum. Haray lebbi ɗin fof hino waawi jombeede e muuɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe nelanooɓe arnooɓe tawi ɓe inneno lebbi goo ton ɓe jombataa e majji. Nelaaɗo jombi sonnaaɓe maɓɓe goo, lebbi ɓe ya innuno jombataake e muuɗum. Ko ɗum holli haray hino jombe lebbi ɗin fof, no fembe e ñalaaɗe ɗen fof, no moore kadi e ñalaaɗe ɗen fof. Na anndugol nde ñalaande ɗo fembataake, nde ɗo moorataake e muuɗum, nde ɗo wuppoytaake e muuɗum, ɗi lebbi ɗo jombataake e muuɗum, ma nde ñalaande ɗo jombataake e muuɗum. Ɗum ɗo fof haray ko aadaaji tawata ko karama ko baatini e wolta e muuɗum. Haray maranaa ko selli e nder muuɗum kadi ene l'islam, yeru ko mi humpitii kon, wallahu aalam. Assalamu aleykum, ɓe naatirɓe ɗo numéro anonyme privé. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Njaram de, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nala toon, eɗon e jam? Alhamdulillah, Allah ko baraaji ɗi. Amin, e fof meɗen yo Allah yondu en. Amin. Hono ko fii ka janngugol Qur'an on ka suumayee ɗo? On no, wano par exemple, wano hara on tigi waawataa hunjaaki, seke ko ɗum woni waawataa deftere nden fow. Donc haray wano huɓɓingol tun kadi audio on heɗitoo ɗon jannga, parce que ko wano darsuji ɗin ko min janngata ɗon ko ɓuri ko on tigi faljitete wano goɗɗi goo no toon seeɗa. Ɗum ɗon noon haray ko si on tigi janngay ko ɗum ɗon on tigi fontata jannga, so tawi ɗum ɗon haray ella alaa e mum. Ko on tigi ko on fontu janngi ɗon e makko? Sike, kono wano, kono ɗi darsuji ko min fiinetee ɗon fof, si min dartini ka groupe ji toon ɗe ɓe faljitete. Jooni noon haray si tawi on tigi janngay ka wano inni yo fontu deftere nden jannga, haray ko ɗin ɗon on tigi janngata, biro ko on tigi waawi kon ɓay haray deftere nden fof waawata. Si tawi woni biro ko on tigi faljata ɗon kon haray na ella. Haray hina ella e ɗum ɗon. Haray yeru ɗi waawɗon ɗin, haray hollee ɗi onon kadi to on waawi ɗi. Jannge ɗi laabi buy, filli filli ɗi noon ɗi laabi buy, inchallah. Yeru ko faljoton noon ko, inchallah, ko yaafa ɗum. So on falji kadi, tawi no woodi ko faljita on kadi, faljita on. Ma ɗum kala ka ɗon goɗɗo waaway on heɗanaade, janngon haa gayno hara mo jenti on, o faljita on falje ɗen, haray filli filli no ɗon ɗi hannde kadi. Haray hino sellira noon, Allah yaafoto yeru falja ko e muuɗum koy, yo Allah yaafo en e fof men de, wallahu aalam. Ok, jaaraama, Allah hokku baraaji. Amin, assalamu aleykum. Naam, Oustaz, woɓɓe kadi wo ɗo ƴettugol ƴiiƴan ɗan wo ma ɗum pikagol ngol marɓe diabète ɓen wo so tawi hara ɗum ɗon bonnata suumayee on. Bonnata hay e huunde. Ƴettugol ƴiiƴan, sina hara on tigi ƴettu ƴiiƴan ɗan haa ɗuuɗi, on tigi perdi, honno, perdi contrôle, on tigi yana paɗɗe jooni. Si tawi hena ina ko ɓe ƴettata kib gooto fii waɗugol ton analyse ji, ɗum ɗon bonnata. Yeru koye pikiroy kadi ɓe diabète ɓen ko pikotoo kon, koye ɗon hay huunde bonnata e muuɗum. Pikirje bonnay ɗen ko pikirje tawata ɗe waaway lontaade ñaametee on. No woodi goɗɗe goo toon, si ɓe pikii on tigi, haray ɗe wonii place ñaametee hannde kadi, no wayi wa si haray on tigi ñaami. Ɓen noon karamokooɓe ɓen inni wondema ɗe moƴƴa. Woɓɓe noon inni hay so tawi ko ɗen ɗon ɓay naafii ɗe hewtoyay kadi. Ito ngo noon no joli seeɗa, Oustaz. Voilà. Mi inni jooni haray pikagol ngol bonnataa hay huunde si wonaa hara ko pikirje lontotooɗe ñaametee on. Ɗum le kadi karamokooɓe goo inni wo hay so tawi ko ɗen ɗon, ɓay tun hewtoytaaka nder reedu bonnataa. Ƴettugol ƴiiƴan ngol kadi bonnataa, si wonaa hara on tigi ƴettu ƴiiƴan ɗan haa feƴƴiti, haa on tigi perda contrôle, giile, yana, faɗɗe. Ko ɗum ɗon woni ko bonnata. Amma noon simple kibbu ngootu fii yo ɓe waɗoy analyse ji ɗin, étude ji ɗin, wo ɗum ɗon hay bonnataa suumayee. Wallahu aalam. En mudditande hikki ɓen ɗo. Naam, assalamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkitori ko 64 76. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama de. Alaa toon, Oustaz en no jenti on ɗo. Awa, assalamu aleykum, Oustaz en, on jaaraama, na alaa toon? Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na alaa toon, ɓeynguure fof no e jam? Alhamdulillah. Awa, on jaaraama, nani, men nani bayana o. Haray miɗo mari ɗo lanndal. Naam. Ɓay haray on sifanike en ɗon buy ko piiji kon tigi watta fii yo suumayee on ɗuman no moƴƴu jaɓe. Naam. Haray min lanndo ɗo lanndal fii ko ɓeyditanton men menen sonnaaɓe maa duhiiɓe goo ɓay. Haray wano enen ka wonirɗen gaa buy a yiyay ɗo, e ɓe yimɓe ka wonɗen gaa eɓe mari kamɓe aadaaji. Wano ɗo sa mari programme ni labtaani ma ɗum si ko wano affaire piiji buy regilgol papier ji ni a yahi, e a naati kamɓe ɓe mari aada hara fii salmingol. Jooni non, e si woɓɓe kan, a min woodiiɓe mi waddi ɓe inna on tigi wo si tawi salmingol ɓe ɗon fii nde wootere ɓay ɓe annda waray Alla no reeni ka ɓernde an na ɗum anniyinoɗaa wo ɗum haray bonnataa hay fuy. Jooni non, e min miɗo, yen anndi en fof haray sonnaajo janano e gorko janano haray ɗum ɗon, e hino haɗa ɓe salmondira, ɓe foppondira, na fir ɓe salmondira. Jooni non, e ɓay hay ka suumayee min mi hiiray gite an hara hiyaa ɗo, e sonnaajo eno salmina, e gorko janano, ma ɗum gorko janano salmina sonnaajo janano. Jooni non haray ɓay haray jamaa on buy no heɗitii ɗum ɗon, haray ko ɗum ɗon mi faalaa yo on ɓeyditan men seeɗa. E wonande faamɓe ɓen ɓeyditoo, e ɓe faamaa ɓen kadi fii yo faamu haray ɓay haray na e on tigi hooru lewru ndun kadi hara heɓa ko bonnana ɗum ɗon, haray ko ɗum ɗon mi faalaa yo on ɓeyditan men ɗon kadi seeɗa, haray si tawii faamike. Inchallah, haray faamike, inchallah, wallahu aalam. Haray lanndal ngal anndi ɗon ɗon ngal, haray ko lanndal laaɓungal pos. Min wonɗo e wolde on, e onon lanndiiɓe ɓen wo, heɗiiɓe ɓen wo, en fof meɗen hiɗen anndi sellantaa gorko janano ka o salmina debbo janano. Si goɗɗo waɗii, himo anndi o waɗii ko moƴƴaa, si o accii, himo anndi o accii kadi ko moƴƴaa. Sellataa few. Ka diina meɗen, diina meɗen kan jaɓaa ɗum ɗon. Goɗɗo ko toowi ganndal wo, so o waɗii, haray o waɗii ko Allah haɗi, Nelaaɗo makko on haray haɗi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe maaki wonde ƴettetee pontirri, joɗɗinee ka hoore goɗɗo e mooɗon, fempee ɗon haa muta, ko ɗum ɗon ɓuri mo moƴƴande. E ɗi o ƴetti junngo makko, o memindira e junngo debbo janano. Min ni jooni, honno salmingol ngol ɗon, kala mo yiɗon no waɗa, haray o waɗii ko harma hakkunde julɗo e julɗo. Ɗum ko foti ko suumayee, foti hara hinaa suumayee. Foti ko gorko on waɗi, foti ko debbo on waɗi. Haray alaa ka kaafinere ɗen innugol ko ɗum ɗo, maa ko ɗum ɗo, ko sabu daruura, ko sabu nganto hun ɗo ni, ko fii wata o seytin, ɗum ɗon alaa ton. Hiɗen inna non yo Allah yaafo en ka wonɗen ga, ko ɗum torotoɗen. Kono e hoore ko wonɗen waɗde kon, ko en waɗu ka hoore meɗen, hiɗen anndi pellet hinaa ko moƴƴi ka. Goɗɗo heɓataa ka kaafinira ma ɗon, inna haa jooni salminiree ko sabu ɗum ɗo, maa ko sabu ɗum ɗo. Haray ɗum ɗon ko en faamu ɗum ɗon, hinaa ko moƴƴi, hinaa ko moƴƴi, hinaa ko moƴƴi. En toro Allah yo Allah yaafo en wonɓe e waɗde ɓen. Ko on tigi waawi évitude wo, évitude hara waɗaaki, kono ɗum ɓuri ma moƴƴande. Hara on tigi tiindaaki ɗum ɗon. Wallahu a'lam. Awa, jaaraama, albarka nani. Awa, inchallah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Yette Allah, Ustaz en, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nala toon ɓe ngoyra jam? Ɓe fof hiɓe jam, alhamdulillah. On jaaraama, albarka batte yewtere nde. Yo Allah subhanahu wa taala waɗan on joddi aljanna. Sellana men, menen kadi no men faamira, men huutora. Ok, awa Ustaz, e lanndal aranal anngal haray ko ko yowondiri e fii voyage o on. Haray min ko mi annduno ko wonde ma si on tigi no voyage ude, haray o yalti ka makko few. Si o taƴa suumayee on, kono woɓɓe kadi inni mi sakkitoru ɗo wo kamɓe ɓe nani on tigi ka muuɗum taƴata. Lanndal ɗimmal ngal haray si on tigi no voyage ude e avion ni, hara ko long voyage, hara waqtuuji ɗin tawa e mo ka avion ton, haray ko honno o juulirta ɗon kadi? Si faaminike. Inchallah, ko adii kon taw, si tawii jooni goɗɗo voyage ay e leydi jongande ma ka yaltuɗaa ka maaɗa, haray hannde kay a waawi taƴugol. Ka yaltuɗaa ka ma, ɗa waawi taƴugol. Ka nder suudu on tigi kaa, ka nder saare ka on tigi woni ɗon? Karamokooɓe goo no inni kono yaltirɗaa ka ma'a, ka suudu. Ɓeya ɓe inni ko so a yaltii e hoɗo maa leydi ka wonɗaa ɗon, à partir ɗon a waawa ɗuytugol. Jooni non enen ka wonɗen ɗo jooni, oya ko en ƴettayɓe ɗo train, maa ƴetta ɗo avion hannde kadi. À partir de haray hannde kadi ka on tigi a fiɓi anniye ɗon, a yahay seteyaagal, a fellitii wonde ma pellet, a hawritii ka aéroport, à partir ɗon haray hannde kadi a waawi ɗuyde julde nden, hiɗa waawi kadi taƴugol suumayee maa on hannde kadi. Mi alaa si faaminike ɗon. Naam, ye ngal ɗon faaminike. Voilà. Ɗiɗaɓal ngal ko lanndi ɗon ko fii? Fii voyage gol ngol, hara ko e nder avion on tigi woni e voyage ude, hara ko long voyage, hara voyage on ino juuti, hara waqtiiji ɗin tawa e mo nder ton, e ko honno o juulirta ɗon ɗon haray? Juulugol ngol ɗon, haray ko ni on tigi juulirta ɗon. No woodi ko wiyetee kon jam'u taqdim maa jam'u ta'khir, hawtindirgol adintina maa hawtindira sakkintina. Si tawi on tigi woni ka nder avion hannde kadi, o salligike haa o moƴƴi, yo juulu jullere ka o jooɗii ɗon. O eɓɓa ɗon rukuu, o eɓɓa ɗon sujuu ɗon hannde kadi. Fana on e alansara on e geeƴe ɗen ka bee o juula darɗe ɗiɗi ɗiɗi. Haray himo waawi hawtindirgol fana on e alansara on, o juula ɗin non ɗiɗi e waqtu gooto. Masalan, ka leere fana, so o gaynii fana on, o watta ɗon alansara on darɗe ɗiɗi. Maa ɗum o acca fana on haa ka leere alansara. O waɗoya ɗon fana on haa gayna, o watta alansara on ka bee darɗe ɗiɗi ɗiɗi, o salmina hakkundeeji majji. Ɗum ɗo fof hino sellana mo, haray naaynugol mi accay haa mi tippoyo. Si tawi non himo anndi o hewtoyay nokku goo, o waɗay escale e leydi goo, maa o hewtoyay ga o woni ɗon hara waqtu goo feƴƴaali, himo waawi sakkintinde waqtuuji ɗin. Maa ɗum himo anndi ka départ makko ɗon himo mari possibilité juulugol, mo waawi juulde ɗon fana on, watta ɗon alansara on, so buusa. Maa ɗum o juula futuro, o watta ɗon geeƴe ɗe, si tawi o buusa. Ɗiɗi ɗi non no gerdi o, haray hino sellana mo. Wallahu aalam. Awa, on jaaraama albarka, yo Allah subhanahu wa taala o waɗ njoddi aljanna. Assalamu aleykum. Amiin, en fof men, yo Allah yonni en, tawna en suuma, en newna en hoorugol, jaɓana en. Naam, min udditani Neene Isatu. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, Ustaas no jenti on ɗo. Ah, Sayko Abdallah, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah, biro en nara toon, haa feno heɓi? Alhamdulillah, onon le koy? Wallahi, alhamdulillah, yedde Allah, ɓe ngure fof no jam? Ɓe fof ɓe jam, ɓe ngure mon ɗe fof no jam? Fof no jam, alhamdulillah. Naam. Ah, machallah. Awa, aray, wano gelol ɗon noon programme amen on ɗa ka Telegram. Ko ɗon mi addana landal mawlanangal, mi inni noon yo mi wakkilo tun mi naata ɗo mi landanooɓe. Iyo, so tawi ngal njanndi, mi anndaa so mi feƴƴinta ngal. Ah, jooni ete tun, inchallah. Allah hawri ndin sababu. Haray ko sonnaajo addani mi ɗon audio o maaki, wonde o wonno sowiiɗo, e ko tawi situation makko on no kaani ha, kanko no wiiri non. Donc, o ittiri en ɗum. So o ɓay noon o ittiri en ɗum, jooni wo ɗum noon himo ninsi ɗum moƴƴa. O koye wullugol ɗum o woni, o anndaa ko ɗum o waɗa, no tampini mo wandi, o waɗi ko boni. O haray ko honno o haani tuubeede ka Allah. Subhanallah. Fewndo itti reedu ndun, hari reedu ndun heɓi lebbi jelu? Ɗum ɗon mi landanooki. So tawi jooni o ittino reedu ndun jooni, hara ado reedu ndun heɓugol lebbi 3. Haray no woni karamokooɓe buy innuɓe haray wondema o itta wonki haray hannde kadi. Ɓaawo wonki kinki waɗeede o tuma on tigi heɓi lebbi 4, ko ɗum woni balɗe 120. Naam. Haray ɗo si tawi ko ado ɗum ɗon jooni, si tawi kadi hara reedu ndun kadi hara ko reedu halarru, ɗum ko goɗɗum ngo. E si tawi noon hara na reedu halar ka, ɗum kadi ko goɗɗum ngo. Naam. Haray yo tuubo rutto ko Allahu subhanahu wa ta'ala, o toro Allah on, yo Allah on yaafo mo. O ƴetta décision ferme, o fiɓa anniye, wondema o fellitataako ɗum ɗon fodde himo wuuri. O hebbina waɗugol ko moƴƴi, o hebbina insinagol e wi'ugol astahfirullah. Hara ko ɗum no waati mo innude. Allah yi'ana mo o ninsi ko o waɗi kon, ko o waɗirnoo ko sabu majjere, ko o waɗirnoo ko sabu anndal, ko o waɗirnoo ko sabu anngal faamugol. Allah yi'ana mo ninsi ko o ninsi kon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, wo annadamu tawba. Wo ninsugol hara ko ninse laaɓuɗe pos, wo ɗum ɗon yo hara yoni tuubuubuyee. Hara ko ɗum no waati mo innude e lanndal ngal. Yo Allah hawtu en fof meɗen yaafo en. Wallahu a'lam. Amina ya Rabbi. Barka, yo Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude ko moƴƴi. Amin, amin. En fof en yo Allah yondu en tawna en suuma en, en hoorugol gaynaaku ngo jaɓane. Amina ya rabbal alamin. Salamu aleykum. E lande ɗen noon lutti ɗo buy, kono yo yimɓe ɓen yaafo, parce que hiɗo mari yaltugol ɗo e 3 heures de matin, inchallah. En fof en kam en ka janngo ɓe mari bayana yawgol kortore. Ah, naam, ko noon woniri. Ah, jooni haray on njaaraama, Oustaz, albarka buy, yo Allah lanɗo yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Amin, amin, en fof meɗen. Allah lanɗo on newnan en suuma en, tawa en e jam, newnana en huurugol ngol kadi. Amin, ya rabbal alamin. Kora en baraaji ko woni e muɗum kon kadi. Amin, amin, ya rabbal alamin. Haray jooni ɗon waawi du'anaade en ɗon, haray hatten ɗo hannde, inchallah. No, inchallah, o du'a mon o yoni hannde kadi. Ɓeydane en nde, Oustaz. Inchallah, yo Allah jaɓu o mo tori ɗon ɗo, inchallah, o ɗo yoni. Ah, amina ya rabbi. Inchallah, haray en weltanike, yo Allah tawnu en suuma e o newnana en waawugol hoorugol ngol. So en hoori kadi, o jaɓana en kadi, o newnana en waɗugol moƴƴereeji tun, o yaafo en bakkatuuji meɗen. Amin. Hay ko waɗa ko e nder suuma en, ya rabbal alamin. Amina ya rabbi. Haray ko toɓɓe ɗiɗi wonno yewde toon. Ko adii kon taw ko weltanagol haray jamaa on fof ka laawol kisal. Haray balle iwri nokkeeli buy, buy, buy kontotaako. Mi waawataa kontude ɗo woɓɓe haa men yeggita woɓɓe. Concernant fii wallitagol radio on, mbuuɗi addii woodi sonnaajo waɗanɗo en toon mbuuɗi 200 e wonɗo Bruxelles ɗo. Mbuuɗi buy heɓike e muɗum fii wallitagol ngol, fii matériel ji ɗin e kañum kadi fii déplacement ji goo. Haray noon jamaa on fof yo Allah yoɓu ɗum ko ɓuri moƴƴude e njoddi, winndana ɓe baraaji kadi, newna en, sowna en suumayee on, o newna en kadi en hoorugol o jaɓana en. Haray ko ɗiɗaɓun ɗum kadi haray e innde laawol kisal, haray suka men on Mouhamadou Aliou Bari mo annduɗen on haray hari mo jibinanaa boobo suddiiɗo, haray haaju on waɗuno e dimanche feƴƴuɗo ɗo, haray jamaa on nootino moƴƴa moƴƴa, addi balle kadi moƴƴa moƴƴa. Woɓɓe ari toon tawata hay hara kanko baaba boobo on tigi o anndaa ɓe. Balle kadi iwri nokkeeli buy ko tawata o anndaa ko homɓe hay addi. Jooni noon ɗo yo wowlugol innde goɗɗo acca goɗɗo, haray o weltanike jamaa on fof heɓunooɓe feere seenagol e wondunooɓe e anniye hara waawaari yahugol, ɓe fof maɓɓe yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi, wanna ɓe njoddi mum hara ko aljanna. Wo yo Allah wurnu boobo on kadi, waɗa barke e makko, waɗa mo darantooɗo Lislaam. Newnana kadi mo jommbaari on, on non kan no jommbira kadi, okkora mo hara ko sonnaajo moƴƴo, inchallah. Haray ko ɗum men torani jamaa on fof. Haray si tawi ɗum ɗon feƴƴii kadi, haray hiɗen mari bayaana waɗay ɗo janngo Courtrai, ka juulirde ɗon Masjidu Taqwa ɗon e nder Kortrijk. Janngo ka fana, inchallahu, haray ko teddungal jamaa on fof. Haray si tawi ɗum ɗon feƴƴii, mino toranoo jamaa on fof, toranoo hoore an. Yo Allah huntu haajuuji men dagiiɗi ɗi fof. Yo Allah newnan en tuumay on tawa en hoore jam moƴƴere. O okka en cellal waawen hoorugol. O walla okka en kadi kuural e waawgol daragol jannga Qur'aana e nder lewru ndun. O jaɓana en kadi suumayee on. O rinɗina en fof meɗen e naatugol yiite jahannama, enen e mawɓe meɗen e ɓeynguureeji meɗen. Ado suumayee on yaltude. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama, albarka buy. Yo Allah lanɗo on yoɓ on onon kadi ko ɓuri moƴƴude. Yo Allah wurnu boobo on, barkina mo, waɗa mo jiwun laawol kisal. Yo Allah hisin mo, hisina kala sonnaajo, hisina kala julɗo wonɗo ka hoore leydi ɗo, hisina kala boobo jibinaaɗo, boobo julɗo. On jaaraama onon kadi, albarka buy. Haray min salminii ɓeynguure nden fof toon. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na musidɓe julɓe tedduɓe, haray en hatti ɗo hannde nani, inchallah, haray no haldirɗen non, haray en e ñande 15 lewru e juillet, inchallah. Naam, haray en hatti ɗo no yewtirɗen non, inchallah, haray Allah okku en waalugol e jam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.